Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. En calminii denndaangal seernaaɓe e sohnaaɓe kala. Wiide yo Allah yoɓon moƴƴere, yo Allah sellin semmbina. En calminii kala mo tonngoode mum tonngi ɗo, ko aldaa e paltoor. En ngari yettinde yeewtere men, yeewtere mon, jolngo miijooji, ma mbiyen toɓɓere ngaanum. Oɗo suka debbo, kanko de o wi omo wonde ngaanum. O wi e nder galle maɓɓe, kanko e yumma makko e kaaw makko, jiiduɗo yumma makko baaba, ko kamɓe jaati kodde galle gooto. Kono omo teski sahaa fof, kaawiraaɗo ene watte makko haqqille, won yitere nde ndaardata mo. Haa teeŋti so omo fayi taarodde, omo lootoyo, walla so ummitiima taarodde, omo fayi nder suudu ngam ɓamtude comci makko, on ne heewi wattude makko haqqille. O wi waɗi sahaa gooto, yumma makko yalti galle, ɗaccidi mo ɗon ko kanko e kaaw makko. O naati nder taarodde, o lootoyiima, o yalti, kono kaawiraaɗo o tawi mo nder suudu, ɗaɓɓiri mo cayseegal, o sali. Sohi suudu, sohri ɗum nder, ɓuri mo doole, waɗe makko geɗe kaamtoriiɗe, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko wiyetee ko viol. O wi o heɓi toon, omo anndi e hoore makko, kanko e muusalla makko e mette makko. Yumma makko ari, o noddi ɗum, o haalni ɗum kala ko kaawiraaɗo o wannoo mo e geɗe bonɗe. Yummiraaɗo wi mo, "Ɓinngel am," o wi mo, "Naam." O wi, "Ngal ɗo baɗal bonngal e denndaangal kala ko kewi ɗo ko," o wi, "as ɗum haa luggiɗa, ngubba ɗum toon. Oto haal ɗum ne nane, sababu nde mi yiɗaa ko ina bonna enɗam hakkunde amen. Te mi yiɗaa famille ene bona ummoro to banngal. Min mbiɗa jogii no mbiɗa haaldira e makko, taw wonaa haala ma aan e makko ko ina bonna famille." O wi ko yumma ko haali ko, o huli waɗde ko wonaa ko yumma ko wi ko. Kadi o huli waɗde ko jiidaa ene yumma ko wirni. O deƴƴi ka ɗon haala, kanko fof e muuseede e metteede ko waɗa ko. O wi o yonti reseede, kono kala ƴamɗo mo o saloto. Heewi ko ina ƴama mo salo, heewi ko ina ƴama mo salo, sababu nde hakkandi ko wiyetee ko, njaafoɗon, gorko, ene wayno ko kaarɗo, ko kaasuɗo ɗum, sababu nde sifa mo waɗano o e mettude mo. So miijiima ɗum tan, hay maayde makko ɓurtoto nguurndam makko, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. O ƴamaama ko heewi, omo salo haa banndiraaɓe mbatti wiide, "Kaari kay mataw yiɗaa reseede, kaari kay mataw yiɗaa reseede," haw fuɗɗi sooyde. O wi waɗi sahaa gooto, o waaji gooto ene yiɗi mo no feewi, te kadi on ne omo yiɗi ɗum. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on ƴamii mo, o jaɓanii ɗum, ɓe kaaldi dewgal, o hurtoyii mo. E ko hurtoyi ko fof de, omo suuɗi waaji o, wonde ko waɗanoo ko o haalnaani ɗum. O hurtoyii mo, woni balɗe, on so ɗaɓɓirii mo huunde, woni joom galle makko tan, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, o salo. Ɓe kaɓaani e ɗum, kono on weltaaki e makko, kono kadi o famminaani on holko saabi omo salanoo ɗum. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, waɗi sahaa gooto, woni gorko dasɗo mo, o wi banum debbo nan ɗon e galle he, woni kanko debbo o ƴeeki, huccite banum gorko, wi mo, "Kaari," o wi mo, "Naam," o wi, "Gila ndasɗa faade hannde, a muggaani min, a sañcaani min, emin njiɗi kaalanaa min o mo ngadduɗaa e ɗo e galle o. So tawi ko debbo, kaalanaa min, walla aan so tawi a wonaa gorko kadi, kaalanaa min." Ɗon noon banndiraaɗo gorko o sehi, wi ene fiya banum debbo e jaate hoore mum, wi, "Min ko min resi, haaju ma alaa e dewgal am ni, joom suudam." Banndiraaɓe ɗum musidɓe tedduɓe, kadi yummiraaɗo huccite esum woni suka debbo desaaɗo kaala o, o wi esiiko o wi mo, "Kaari a ardaani ɗo tan ñaamde e yarde. Min nganndi noon gila ngarɗaa ɗo faade hannde no njooɗoriɗaa ɗo, ɗum wonaa ko weli min, te itta no ngonirɗaa ni." O wi ɗum muusi mo, metti mo, haa jamma ari, o felliti haalande joom galle makko o hol caɗeele ɗe wondi, e holko heɓnoo mo, e holno heɓirnoo mo. O haalni joom galle makko o, o wi wonde so a yii omo salanoo ɗum, ko kaaw makko rewnoo ɗoon haa waɗi mo ɗee ɗoo geɗe. Denndaangal hannde ko ina wiyee gorko, so tawii o miijiima ɗum tan, kanko e hoore makko ma woɗɗo caɗeele njettii mo, gaa gaa jotondirde e muɗum. Ɗoon noon joom galle makko faamondiri e makko, wii mo wonde so tawiino a haalaniino mi gila ko adii, ɗee ɗoo caɗeele njettotaako ɗo heen. Kono banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, joom galle o wii mo alaa caɗeele mem waɗde, eɓe ngannduɗaa ene mbaaw ma safrude, haa kadi ngartira haqqille ma, ngitte e ma ɗee ɗoo caɗeele ɗe ngonduɗaa. Kono Fodé o wi ngaanuma ko haa ɗo to kaaldirten, Ƴeeki ko debbo gonɗo e galle o hokkaani mo ɗoon jam. Kono kadi esiiko debbo gonɗo ɗoon o hokkaani mo jam. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Kono mbele so juuti, joom galle makko fof e yiɗde mo e faamande mo, mbele tawtoyta yummum, o heɓa caɗeele? Mbele so juuti, joom galle makko gonɗo ɗoon o tawtoyta banum debbo, woni o heɓa caɗeele, woni ƴeeki ko o heɓde joom galle makko caɗeele? Kono kadi banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mbele omo fotno suuɗde joom galle makko walla alaa? Kono mbele ɗum ɗo ene nawori esiiko walla alaa? Kono kadi mbele ɗum ɗo ene nawori ƴeeki ko banndiraaɓe musidɓe tedduɓe walla alaa? Mbele oɗo kayiraaɗo baɗɗo mo de ngal ɗo baɗal bonngal, mbele ene foti waɗde mo, ene fotno waɗde mo ɗum walla alaa? Kono kadi nde o haalani yumma ko nde, mbele yumma ko ne foti wiide yo asa haa luggi ɗo ubba, oto haaltu hade famille bonde walla alaa, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe? Mbele wona kayiraaɗo bonni famille walla kañum adii bonnude famille? Kono ɗum ɗo so suuɗaama, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mbele wona hono ɗeɗo baɗe bonɗe heewi feññinde walla alaa? Holno mballirten oɗo suka debbo haa waawa jooɗaade e suudu makko? Kono kadi holno mballirten kadi oɗo suka debbo haa waawa wuurde kaaw makko e yum makko e baniiko e ƴeekiiko, ene wonde esiiko e joom galle makko ɗon ɗo caɗeele ngalaa, so tawi ene waawi wonde? Holno mballirten, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe? Ko ni woni toɓɓere men nganum. Allah jaaraama, on njaaraama.